Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki winderemo. Ramadan Mubarak ne waɗima hon sawandane gantuji mum. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki winderemo. Ramadan Mubarak ne waɗima hon. Ɗum dari yon omo nulmi ha joni arani ga yo addana mbo e darta suwara farde woni neɗɗo goto oɗon woni mbeewa haltunula ko toon hoɗɗi ha joni suwara o ardini kam gel jaada addemur kare ma ngoni ko no holbe e ɓinguelam aɗa andi situation bamano way son waɗi ɗum ɗo hannde o wiyamo warami ɗo aɗa andi ñande no guittunomi ɗo hen sarka kokum karaf tan lummi wonti ko bone so ɓitti sukar kam bone ɓeydo nen enen hokkeɗen bako haala poɗɗen wadde ko mbaɗen ɗum tan e ɓinguelam wallahi haali ɗo hen haala mo kono aɗa andiran bamano way mi suusa bone min kam bone ala tan ko mbawmi ɗum mi suusa haala mi yiiɗa haala ko ɗum tan kono bonɗo ne bonna wallahi koddiɗo bonɗo ne bonna o sen keɗimi haydare mbatta wallahi ko goonga kono hay mi para tan mi ƴeewa hay somi suuɗata kam mi suuɗa mi totta wallahi no yurmini so Allah ndeysan ɗe balɗe kay ko ala ɗo ko mi nokkat tan mi tottaɓe kono kam mbeɗa andi ñande betti kam men mi ala sens o hokkeɗen ko haala ko sen keɗimi haala ko haydare mbatta wallahi ko goonga ɓinguelam kono ya prépare woni ɗon liddi koppuƴƴi am ar ka cukalel de kono jogimi ɗo hakkille mawɗo so Allah a haali ɗo kam ko gandu ko mawɗo miijora ko anga so bamma wayi no mbaɗani wallahi dañata bone ton ma wona jibinde woni ɗo mira wawata waade Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Selino ɗon gorɗo wallahi mbiɗen ɗo ayro mo mbaɗɗani ɗum ko seewi age Sénégal ma kay jeeri ala ittuni guire leydi kulel kaaj an mona kafe tubasa he luuɓa leegal o gandum cehilagal woni cehilagal wasa won hakkude ngal koddi galloɓe arabeɓe kono cehilagal kala ko goɗɗo joɗi fo jotoro goɗɗo an kam seydi si ay ɗum ko seeɗa ɗum ko rus e gurndu sowa arde e ɓurti fama ɗum ɗo nde Allah seydi min cikkumi dara mi waɗani ala ittuni ɗo ɗum ɗo hande ay ko ɓori ko mbaɗata yaha e leegal kam mbaɗa ya ñaaƴ mbaɗa arta ko an woyi noon ala andi cegilagal ngal woyi noon wallahi antere Assalamu alaikum. Wa he ɗum ko mo Tambe. mbaɗɗa tambe On cel cere fer mi joɗo ɗo walla. ala joɗo Am jotoro ni en. iyo haɗum joɗat to joɗo fof go Ɗum joɗo hen tan. waɗa joɗɗo wadde fof go aɗa selli kam On tambe. ɗemana wayrami yeede Wallahi no woodi. aɗa sellino kam Ko non ella ala yam. Ko min aranno. wallahi Mi arani. wallahi go Ngare walla noddo. wallahi ɗon gam ɓeyrilo kam ko yam woni On garata on noddata téléphone ma woni. min ga anga an majjano hen wona ɓoyde téléphone ngaji te téléphone ngaji daña ɗi fof wona dewɗi lawol a neɗɗo tan ñifa i ɗum Aɗa wayata holno feera yerni kella fof kela. wallahi Keɓɗa fof kela. ayi wona tampe E wona selli kam. selli kam Alhamdulillah. machallah Jam tan. alhamdulillah Wayri nan don. wallahi amin ɗo Oɗon ndeeji oɗon e jam. mawɗum machallah Alhamdulillah. eyo sehilam min ko Dakar on jour mo mbiɗo mi sehilam fa calminoynoyma mo kalanoyma Ni woodi. konko woni ɗo Ta yiren kan ko Dakar ummino. Dakar Dakar ummide. wallahi Ɗaat selli. machallah Inde. tifa Tifa Eh, ga. hokkum inde normal. Tifa Pharmacie. lewru Koorka ala accu Tifa. Tifa Min ko maayi- wala Tifa ala min maayi Fuuta. Ko faati en en kumba en. wallahi wol inde ma deftere Tifa ana bama hirsinandi ɗon in jawdi inni ɗum ɗo inni Wono, a min faami Tifa. wima ko ɗo fama wi fama Tifa. wadde wi faama Ala waddu hakkude moɗon Tifa. fama Tifa ne tufa. Tifa a en jaggi tufa. a jeyan walla ka gaɗɗa Desi. junne no Tifa e Tifa E wona ɗon ndeji kam. ɗa tambe Koorka. wallahi min ɗo
aɗeɗo bolliɗi no haalan ma wona koni wulde hanke hante oho koni wulde kay ko fuuta min haalata min hoorde mbimami ko jangol ngol a wawata hoorde jangol jogoroɓe kuusima ala jangolhoɗa tambora watta ala min somo andin ko ni wayi ni wayde ko kuusi ɗiɗi gardannomi de kuusi ɗiɗi gardannomi ko ɗeɗo bolliɗi goto ngule goto jangol de échauffement jogoɗa ɗum noon Allah ne andi ɗum min korka ma somo hoorani haydara wallahi no rewno pour salmin ɗon tan ni kadi ma wot surprise goto mo gaddamma inchallah wona oɗo kawma seɓuɗi kam no feewi jongo moɗum machallah wallahi wona ñanden dokkunmama ka sowni mo ordonnance wallahi mi soodi c'est bon wallahi anka yalla waɗama barke yalla hebbini hono ma hen wallahi ko noon de ɗum wayata wallahi wona ɗon celli kam ab celli machallah alhamdulillah anna ɗurtiwde ko lewru korko wona de kono kam so wonani ɗum ɗon suur jikkuma i wondi an min ɗum weeli kam korko wasor on banggue kadi ne weeli aɗan to enen koɓe eɓen tan kaaƴo melfe ɓe dutto kadi ɓe leppina ɓe naata e mbalkaji ɓe naata e fanuji sa yi debbo cikka ko ñaneli yaharani ɗum kay machallah on de korka kay ma waɗa pantalon pharmacie junio kam wona mani no pharmacie manda ko foti jeldemi de kono kam aɗa jeeli yalla alama guiri leydi kolo dekka jeeli kay ko c'est mari ano ɗaɓɓundi konko waɗe yam jiiɗa kadi vascata hen mbaɗa fotade konko waɗe yam o ko jonta no cigla gala wona cigla koddigal lawɓe aara ɓe o ko jonta aɗa jogui téléphone min adar mi wonnani aɗa jogui téléphone min jogi kay korko wona de kono entrée ma o jamma sohla kode padat min mi yahmi sohla yaade iro paɗa a bonana abou gasse fii rek baax na hay fii kay baaxam fii baaxam déedéet garaaw bàyyi rek ma toog fii a wawa toddem numéro ma pour korkaji jamaɗan ɗi moƴƴi ko jaaha jaada e rewɓe ɓono contrôle oɗon doga aɗa haalan ɗum diini mum e foof yo wooro bo wooron doo wax li worna kay man kay worna boo wooro di nga ñëw diggante jigéen yi ngay toog rek di wax yi aha min hay mbiya kam yakili base ɓuuri mbiya kam nanga def yakili base ɓuuran kam nanga def yëpp benn lo fof ko góoru eyyi min mi haalani ɗum min mbimi ko aɗa wone tamande man fak may toog fii sax di wax ak yow xaama jóg Korkanani somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne waddima hota wondane gantuji mum naflu ganniyoɗa innamal a'malu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande foko lewrugi jangol ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma ñamde yarde tawa hora